Jem nyelle mon bandiraɓe boɓe yewtere meɗen noddirtede koɗo sahel arore kala ñande alay so tawi waktu sappo ya jeeɗiɓijo fawiyoje majja jeeyi ɗum noon min jogui beelem artude ɗo sawi kadi ko alata hande gam yubbinde yewtere nde ɗum noon bismiɗen hande koɗo meɗen ko biyeteɗo Moussa Aboubacry Ba ɓurɗo andirede Bara Ba ɗum noon ko suka dillo toon to pelle sawi kadi ko société civil kadi ko dariɗo kala ko yewiti e pine e jangde ko étudiant o wonno toon to dudal jaabi tirde so gueno newima mbaw yewtidde makko tobbe tati hawenma tawi kadi ko tobbene tobbere men adande man mbaw yewtidde makko ko yewiti e rewiri makko tobbere meɗen ɗiɗire ma mbaw yewtidde makko ko yewiti e fedde sawi kadi ko étudiant ji janggannoɓe toon to dudal jaabi ha tirde tawi ko noddirteɓe sem nde tawno en kala den gandi e kitale jawtude hay hitande hikka nde wonande toon to dudal jaabi tirde to sahe sahe kala ɓe kewi sewi kadi ko dillere toɓɓere meɗen tata ɓire man mbaw yewtidde makko kala ko yewiti e wonande ɓeɗen sukaɓe joguiɓe sewi kadi ko miijoji ɗum woni sewi kadi ko jeunesse porteur des idées e wondude kala ko yewiti sewi kadi koye entrepreneuriat ɗum woni ƴettude peeje gam sewi kadi ko gollanade hoore muɗum daña hen sewi kadi ko gartude ɗum noon Bara Ba nde tawno ko ɗum ɓurɗa andirede mi salminima aɗa wawi salminde bandiraɓe ɓe caggal ɗum jaɓanen toɓɓere meɗen adande. Assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe yeɓoɓe Ayaw Habir Sahel TV mi salmini dendagal musidɓe yeɓoɓe Ayaw ngo mi salmini dendagal bandiraɓe jinnaɓe musidɓem mi salmini an baɗɗo sababu gaddudemi ɗo e Sahel TV o mi salminima Diallo Boom. ɗum noon mi salmitima nde tawno yewtere nde ko yewtere ma ko yewteram ko yewtere oɗon sawi kadi ko jeeɓo nde tawno kala guila hitande joni walla duuɓi ɗiɗi wonande sukaɓe ɓe kala koko dokka sawi kadi ko fartaŋŋeji mbawon o wonande heddiɓe ɓe sawi kadi ko darodde ɗum noon Bara Ba nde tawno ko ɗum ɓurɗa yidde noddirede beele aɗa waɗa politique ɗum woni dawrugol walla a jippaki e ngal ɗon diggiral. eyyi mi heeɗima namdal ma kadi ko gonga mais ɗo jartemo saaha hande dilludemi politique mi sowato yaɓande ɗum dawal donc wonananimi dawal pour hami yuɓɓa ha ɗum wona objectif am hami ƴetta engagement wonde jippademi politique oɗo saaha hande mi wona joguiɗo ngal ɗon titorgal taw jogaki ngal ɗon titorgal jeeɗa koye diwan so dawrugol sewi kadi so darde muɗum sewi kadi ko anda so en mbi falde sewi kadi ko boggue ɗum noon ala eɗɓe sewi kadi ko ƴamdema so banggue dingiral politique to mi tawno mbiɗa woni karante ha ɓurti donc se mbi politique tan neɗɗo foof mataw ma wot ko ƴeewi hoore mum walla taade kam ko janggude kadi ma ƴeew ko engagé ko holon intérêt gonɗo hen quoi sen kaali haala banggal dawrugol donc min o saaha hande hayso won ƴamoɓemi ni wonɓe jettata mais mbiɗa yiyanno yimɓe ne mbaɗa affaire politique kadi bandamen ɗo daari foof mine kadi mbiɗa yiiɗa dara ɗon kadi mbiɗa woni jiɗɗo ɗum mais mi wona ƴettude engagement pour kadi nadde affaire politique o saaha hande somi faami joni ko ka jippaki e dinguiral ngal ka gembani lundo ka gembani sewi kadi ko lawm non min kami indépendant mbiɗa wawi wiide noon par ce que kami autonome ça veut dire autonome woni jeyɗo hoore mum kami jeyɗo hooram donc mi ƴettani on décision tan direct ka jeyɗo hoorema so banggue sewi kadi ko ngal ɗon dinguiral eyyi donc kami jeyɗen hooram hay goto kadi mi hollani engagement pour yidde yettade ngal ɗon dinguiral politique o mi suwato ƴettude on engagement mais gasata kadi wasata ko fawi kadi aroyde hay goto anda kam mais kam mi suwato ƴettude ngal ɗon dinguiral taw engagement oɗon politique taw ɗum noon beele ha e ñalawma hande o ka étudiant toon to dudal jaabi ha tirde walla gasni sawi kadi ko rogere adande nde joni eyyi mi gasni dudal jaabi ha tirde kam mbiyata licence mi heeɓi licence am gestion des entreprises mais jarimi ko parcours financier comptabilité ko ɗum ɗon jarimi kadi ko mi gasni ngal ɗon dawal ko rawane jaltumi duɓal jaabi ha tirde to donc ko pamira kono noon haali joni sewi kadi ko finance ɗum koto banggue sewi kadi ko koppareje beele sewi kadi ko heeɓi fartan e sewi kadi ko gollade e ñalawma hande walla ha joni kada limo potoji tan no woni sawgataɓe jangguɓe sewi kadi ko ha ƴekki kayitaji no sukaɓe ɓe ke wiide ni ina jaaha e beddaji ne kolto peɗeli ene kolto ceganeji muɗumen eyyi hay somi ɗesani yiide hooram kam liggotoɗo
mais o instant hannde alhamdoulillahi rabbil alamin gonumi koye stage joni mi timmini stage am so Allah jaaɓi kadi jorto moƴon ɗamina hen saabu golle kumtitiɗe puɗɗade waɗede toon nde inchallah so Allah jaaɓi ɗum noon sawi kadi ko yo Allah newnu ko a holliti so gestion finance ɗum koso banggue sawi kadi ko économie o walla eyyi gestion finance ko banggal économie sen kaali gestion finance ça veut dire ko gestion sen kaali haala gestion comme par exemple eɗen mbawi haalde ko les entreprises woni joguiɓe entreprise aji men fof kol joguiɗo entreprise ne jogui structure gestion ne waɗi gestion des finances gestion des stocks et gestion des ressources humaines donc min jarimi ko gestion des entreprises ça veut dire e nder gestion des entreprises ne waɗi kadi cuuɗi lobbuli ha mbayno leydi ne waɗi département finance ne waɗi département gère gestion de stock min noon Allah walli kam ɗo mbaɗatmi stage ɗo mbeɗa gère gestion de stock mbeɗa gère gestion finance donc alhaali oɗon stock ɗum woni sawi kadi ko gartude ko rendina toon kala yimɓe ɓe hene kewno woyde ɗum waɗi e nder leydi meɗen Mauritanie waɗoɓe droit kala so gasni kewani dañde golle waɗoɓe économie mataw koko ganda tan ne beddoye toon beele ɗum ina softina sawi kadi ko woni sukaɓe ñallawma hande sawi kadi ko ƴettude ngoɗon sengo so keeɓi bakkuji muɗumen gaari toon to duɗal jaabi ha pirɗo mbeɗa ɗaminino oɗo question kadi mi weltima e question o saabu ko kalɗa ɗo ko mbeɗa jogani ɗum humputa saabu mi dañino oɗon ka mi dañino ɗen caɗele saabu nden nde min dañno bac nde min garno université nde ko waɗino caɗele seeɗa quoi par ce que min nananno économie min ngala haqqe gandal économie min nanata ɗum tan ke kunnude yimɓe donc jannguɗo lycée noon sa nani jannguɗo lycée comme par exemple lycée to jiira tan ko mathématique jiira tan ko physique chimie jiira tan ko science naturelle donc économie noon c'est diamétralement différent kam mbiyata haydara nandani ko jiiɗa e lycée ko don noon ɗum waɗi jaa min jogo hen caɗele walla min gara ɓe valorisani ɗum ɗo ɗum quoi par ce que hande e nder Mauritanie sen ƴeewi ko fati économie ko kamɓe ɓuuri hewde donc par rapport sens inverse pays ji extérieur économie yaadema économie yata ka tappude moins de 15 walla 16 donc ɗum ɗon so hay même le cas nde sehlam goto dañiɗo yeehi Dakar o wondi ke jogui moins de 15 moins de 17 uji donc o ari konko ƴiwi hoorema ko section complémentaire o jangguidata toon ko tappuɓe donc ko kawone en ɗessi hawnade seeɗa donc économie mbeɗa wawi wiide ko branche hande ɓurde sohlede saabu hande eɗen mbawi wiide docteur eɓe nana kañumen cafrata diabète kañumen cafrata hewɓe minen kadi ko minen cafrata pays saabu hande minen cafrata ko fayno ko faare faggudu ko faare PIB ko faare inflation hande ko minen cafrata minen oton banggue so neɗɗo wi néglige branche économie ndaw ko hawni seeɗa ne hawmi ko branche économie ko branche ɓurɗo sohlede hande o saaha surtout ma leydi men ndi ɓurɗo sohlede e nder windere nde kono noon enen kam so en jeewi sawi kadi koye nder gendi meɗen so ɓeeto waɗama mi anda noon so ɓeeto waɗama de mboɗo sikki kam ɓeeto waɗaka hen ni kono noon kala kam moɓe gollanoki ɓurno jogade caɗele wasde dañde golle e nder gendi meɗen Mauritanie ko ɓeɗon waɗannoɓe économie e droit e so en ƴeewi noon e windere nde kala hande ko ɗiɗo sengoji ɗiɗi ni mbiyata mataw ɓuuri sawi kadi ko yiiɗede wallahi no woodi kono ko kalɗa ko hunde kadi tabitinde ɗo hen kadi ko yimɓe fof ko ɗum ɓuuri wawde wattude hakkille ko gonga min kam mi wiyata ko économiste a woni jeune économiste ko jangguinɗa toon ko sa jooɗima galle mum aɗa jogui licence uji ma aɗa jogui master uji ma aɗa hoofi juuɗe aɗa faade leydi or an ko nde jangguinteɗa économie nde a jangguinama comment créer un projet comment créer une entreprise donc an waɗi wadde sawi kadi ko eɓɓade walla noon ndi ɗum sawi ko eɓɓade addone gartude eyyi ko ɗum ɗon donc tawi an noon a woni jeune an ko jangguinɗa université ko hoto fada hay aɗa fada e état an ƴettu engagement ma créa proprement entreprise ɗum ɗon fof ne wawi wonde ɗum ma en garoy hen ha joni de koso banggue jangde to mbuɗe sikki a meeɗi wonde sawi kadi ko cukko hoorejo mo sem sem noon mbuɗe manda kam ko sawi kono jangguirmi ni ko noon jangguirte ɗum ko fedde sawi kadi ko duɗal jaabi ha tirde wonande étudiaji gam yoltude hujjaji muɗumen e caɗele muɗumen no golle ma mbano walla no ndeɗon fedde noon gonka muɗum wano nde tawno leydi kala walla leyɗele kala ko pelle sawi kadi ko étudiaji goni pelle sawi kadi ko kulaɗe eyyi no woodi minen min pelle étudiaji ene keewi kono minen fedde amen nde wona fedde haɓore e ko laamu ƴetti décision minen min gona syndicaliste uji sa nani wiya ko club des étudiants économistes mauritanien club noon way kono wiide fedde ni kadi eɗen mbawi wiide club o eɗen mbawi wiide ko Mauritanie toko so renti ɗon saabu club o aɗa yiiya hen haalpular o aɗa yiiya hen sarkulle o aɗa yiiya hen capato o aɗa yiiya hen jolfo donc eɗen mbawi wiide ko Mauritanie toko so woni ɗon
donc kolobo tan sa yi addani kolobo créé ko ɗum ɗon quoi par ce que so mbi syndicaliste uji to eɗen wona majjere men caɗele syndicaliste aɗa yi syndicaliste safalɓe taw ko safalɓe ɓaleɓe safalɓe meɓe gon toon woni ine men IG men taw ko safalɓe meɓe gon toon so mbi sinem kadi jiyaton ko négro africain ene kamɓe mbiyata négro africain woni ɓaleɓe meɓe gon toon donc noon minen min éviti oɗon kadi ko hepti amen ko hepti ɓeɗon ko heftade amen donc min créé oɗon club o rendini ko safalɓe fof haalpulare fof Mauritanie fof rendini ko ma walla mbiyen ko Mauritanie tokos rendi ɗon ko kartel Mauritanie tokos renti ɗon mon fof ne yiito hen hoore mum fedde nde sosama ko kene wona hande duuɓi 5 donc ko noon ɗum sifori wonni fandare sewi kadi ko fedde nde eyyi fedde nde addan ɗum crééde ko e wonde kadi activité muɗum saabu nden waɗi saaha goto ko syndicaliste uji ni domini toon ha ɓurti watti addude haareji watti ɓe mbarti ñingde jangguinoɓeɓe ɓe mbatti addude caɗele ha nanni politique aji donc ɗum waɗi woni yimɓe joyo kadi jooɗino tan ko groupe étudiant ko en 2014 donc mbi ɗum ɗo noon taade enen eɗen gonɗo e gona yimɓe abbitiɓe politique e gona yimɓe bonnanoɓe laamu ko jangde addi men ɗo en mata mbawa créede club ko de passage mi salmini ɗon idiɓe créede club o hono wonnoɓe président ardinoɓe amen ɓe ha unicité ha fedde nde ari ɗo hono Diatigui Diop on ko promotion 2014 e wonde deuxiéme président hono Mangane Ousmane ne wonde troisiéme président hono Bari Mamadou quatriéme président woni Samba Diakité cinquiéme président woni Aminata Mamadou Diallo on wonno comme vice président hande kadi actuellement kadi ko Thillo Dia woni président on kadi ko debbo kadi woni président kadi amin jogui kadi idée kadi ma men inchallah min jiiɗi kadi ko année garowo inchallah taw ko capato ardi club o ha ɓeydo rokkide club o valeur ko ɗum ɗon an wi ko Mauritanie tokos ko an haalano min kam mi haalani kono noon guila 2014 ha 2019 ko ɓaleɓe meɓe tan kadi gardi moɓe limtuɗa ɗo ɓe kala ko ɓaleɓe e ko ɓaleɓe meɓe gardi mais kadi ɓaleɓe ɓe jaadi ke eɗen mbawi kam way kono parité woni toon ni saabu so ɓalejo ardima vice ma président he wonde ko capar walla jolfo walla gonɗo directeur campagne ma par ce que waɗete ko campagne walla directeur campagne ma walla birma les points clés comme par exemple secrétaire général walla adjoint vice président walla ko nande deno ngaalu trésorier général heewi wonde kam ko cata keddiɗe ɗe hayso wona hayso ke leñol ma walla jolfo walla capar walla sarhulle oɗon sate ɓe joyo cadre uɗi ɓe joyi il faut daña ɓeɗon yimɓe sa dañani ɓeɗon yimɓe ma waɗa ko ngakke kadi club o ne dille e gueɗe kewɗe mi arti hen saabu a namdinomi namdal ngal eyyi kono Mamadou Him kono no kalirɗa kele bo ko a holliti syndicat ji étudiant ji nan toon ɓeni no jolta tawi kadi hujjaji étudiant ji ɗi a wi ɓen bonnanani onon on bonnanani laamu lunda firto noon joni no kalirɗa ni beele joni yimɓeɓe jogorani wiide o yahata on kono laamu ngu ni caggal moɗon walla hol goto jaggi laamu ngu tawi kadi kono ɗowowo nde a tawno étudiant ji ɗi kamɓe koɓe daranto ko kala ko gongaji mabɓe labɗi ceer en mbawa wiide kam matade mbiya ko étudiant ji ɗi ko goytoto ko wona fodde muɗumen ne woodi ko kalla ko par ce que minen club amen yarani oton banggue club o hollum ko ari ko orientude étudiant ji paw sa ummima lycée a ari université ne muusi sa ala accompagnement par ce que wona majjere mam branche économie o ne muusi ha ma ne metti min e sagom ni mbiɗa wiyani mata laamu wawa ɗiɗɗude eɓɓore comme no pays ji goɗɗi ɗi mbaɗi ni branche économie o jangge guila e lycée jomumen jogo humpito guila law mbasa nawede économie découragé o mbiye économie taw ganda ko woni toon franchement taw ganda o nder ɓe mbaɗa toon matiére goto ko fate domaine entrepreneuriat neɗɗo jogo idée guila e law ko fate matiére économie so nawama économie ɗum kalen calaki kono noon no kaldirnoɗa joni wona joni kam na no kaldi o mbaɗa kon onon kon lundiɓe tawi kadi ko syndicat ji ɗini min activité ji amen wona min lundi activité ji amen ɗi gona gotum saabu syndicaliste uji joltande ko hujjaji étudiant ji minenne min joltande ko hujjaji étudiant en même temps orientude étudiant ji joltat ko wona banggue so kayitaji ma boni walla sa ronki inscrivade walla aɗa forno valide oɗo matiére a dañani valide wona on woni domaine amen ko wallude étudiant ji dans les écoles de formation comme par exemple yene waɗi matière uji nan toon jangguetake ni ala matiére min mbaɗaɓe comment faire lettre motivation
CV wonde domaine entrepreneuriat min jangini ɓe mbaɗe ɗum formation ɗum fof ko collabo darni walla ɗum wonde étudiant ji ummiɓe premiére année collège ɓe min gara ɓe mbanneɓe cours de soutien premiére année collège lycée ummiɓe lycée ɓe min gara ɓe mbanneɓe cours de soutien somin mbanniɓe cours de soutien noon aɗa andi université ne muusi ko départ ɗo haydara donc minen collabo min mbaɗaɓe accompagné min mbanneɓe cours de soutien min mbaɗa des conférence ha jomum paama tigui branche économie taw min mbaɗa conférence ko fate oɗon branche kadi ha jomum ɓeeɗo jogade humpito mbasa décourage kadi macce ɗum ɗo branche économie o ɗum noon hitande rawane nde ha hitande hikka nde kala toon to duddal jaabi hattirde to ine heewi grève aji ne waɗi sawi kadi ko caɗele en jii waɗiɗo sahani walla étudiant ji piya sawi kadi ko piiɗo musɗe ɗum ne holɗeɗo caɗele holko kalɗa hen eyyi ko hunde fof waɗi tan ko kaldigal kadi ko condition ngaji pawaɗe élevage ji ne ɗeesi musde seeɗa wona élevage kay ko étudiant e condition ngaji pawaɗe étudiant ji ne ɗeesi musde seeɗa wiyede étudiant joguiɗo duuɓi nogas e joyi foof inscrire ha ko université donc ɗum ɗon ma ɗes ɗo hawna walla ma wonande dañƴo ɓurtude ɗiɗon duuɓi foof ma ɗes musde mum seeɗa donc kadi laamu kadi ene wawno addandeɓe feere eɓɓanaɓe sakkanaɓe feere gonga ni on dañi bac mais duuɓi mum ko ɓurti min gandi oɗo condition laamu nawɓe dans les écoles formation accéléré ɓe mbasa perdude temps mabɓe ɓe mbasa perdude temps mabɓe ɓe jaaha ɓe formé kadi o domaine goɗɗo ko fate taw wona économie ɓe dokkaɓe branche goɗɗo ɓe dokkaɓe damal tan pour ha mbawa yirade toon koye mabɓe eko nandi hen quoi ko ɗum noon tan mbami rokku grève aji rawane ɗi holko wonno ɗum ɗiɗo joni ko grève aji hikka ɗi nde tawno ko ebbande sawi kadi ko eɓɓanode nde yiɗanoma rewnede lawol kono noon caggal nde heɓɓe baccalauréat ɓe e kureji muɗumen ceppi fodde dumunnaji lawmu ngu yatiri caggal kono noon hay rawane kadi ko toon to duɓal jaabi ha tirdine waɗatno seppuji musɗi kay eyyi sa nani seppoji woni caɗele sahaji ene kefto saabu mi yiiɗa haalde dow inde syndicat hayso kam membre syndicat mi yiiɗa haalde dow inde syndicaliste uji par ce que min gardimi ɗo ko beele a wonani sawi kadi contradictoire a wino an kono autonome on gon jiidane syndicat ji sa wi joni yiiɗa haalde de inde syndicat noon eyyi mi yiiɗa sa nani namdal ma ngal no wayi yamni ko way kono gonmi ke haalde dow inde syndicat caɗele étudiant ji kay ka étudiant no jomumen goni étudiant kay kam musikka hay hadde kay ala ɗon musikka jogui wellitare ma ko wiyete liberté ma kay haaldema kala kay ko yowite caɗele caɗele étudiant ko ɗum ɗo mais ko addimi ko sama haali oɗon ɗum ɗo ma ɗes weñade seeɗa ma ɗes par ce que gardiɗo club ha paari rutto kadi ene défendo kadi syndicat ma ɗes haalna par ce que mi anda histoire syndicat lissuji no fewi wadde joni laabti ceer onon joni ko lundiɓe sawi kadi ko kala ko fewte syndicat ji walla ko amical uji sawi kadi ko étudiant ji Mauritanie kala min lundaki ko fate affaire syndicat mais minen club amen o rôle mo syndicat waɗata ko banggue mum minen club amen o ko activité ji waɗata ko banggue mum activité ji amen gona gotum saabu kamɓe syndicaliste won activité ji ɗeɓe jiɗata wadde université ɓe kaɗete en ɗeesi noddude politique seeɗa mais minen noon somin tappi damal minen club en anda ko club ko Mauritanie foof yirto e hoore mum min juɓɓinta gueɗe politique min juɓɓinta gueɗe politicien ji jiita hen koye mumen ɗum waɗi noon minen ko amin jogui damal to université kolko activité mamin mbawa yuɓɓinde ko fate nafoore somi faami jiɗɗa wiide joni sem walla kañum ɓuuri sewi kadi ko heftinede toon to duudal jaabi ha tirde nde tawno onon haydara ala ko goytoto ɗon eyyi amin goyto mais ene waɗi condition aɗa andi comme par exemple syndicaliste uji ene garda doole mumen des fois ene ɗeesa tampinde administrative o minen noon ko stratégie amin tan min jogui ko club woni ɗon kadi club o meeɗa nanede dillere ko fate affaire politique kone nafa kene nawra jangde étudiant ji yeeso kene orienté étudiant ji yeeso kene waɗanaɓe formation ngaji yeeso ɗum noon waɗi hamin jogui hen pouvoir e nder université kol kamin juɓɓiɗi ene waɗi gueɗe taw wona gueɗe politique ko gueɗe dewɗe lawol ko gueɗe balloji étudiant ji ko gueɗe balloji neɗɗo kala baraba namdal gongal jawtene nde ɗo toɓɓere ko wiyete étudiant ji meɗen e ñalawma hannde o mbawa ɗemgal arabe mbawa ɗemgal français hankkadi hayso bindi binda sawi kadi ko bone bonde ɗum noon holko kalɗa hen eyyi ne woodi mataw eɗen mbawi wiide wadde systéme éducation ko toon foti yurnitede ɗum kam noddi hankkadi mawɓe ardiɓe ɓe donc ko systéme pédagogique ɗum ɗon kam ɗen caɗele kadi wona ene hefti hewɓe ene hefti yogue étudiant ji enen kay joni ko yiyandema kay holko beele ne woodi walla woodani ɗum ɗon ene woodi saabu ɗum aɗa yiya e nder université taw ko professeur o explique mo en français comme par exemple il y avait des cours microéconomie walla macroéconomie o explique ɗum en français caparo joɗo walla neɗɗo goɗɗo nandata français no fewi wi yo expliquan ɗum e saftorde walla expliquan ɗum e arabe won hen laaɓe deedi ɓe kuccire jomumen kalan ɗumen en saftore pirtan ɗumen walla kalan ɗumen en arabe
ɓe laaɓani debbe mbiyata ko cours o ko français ko obligatoire ko français watte mbaɗa cours e mumen français taw jaabora ko ni sa faami moƴƴi sa famani ɗum ko haajuma kono min joni nde namdotam ko question kono laaɓi ceera mbimam kono wiye étudiant ji hannde heeɓe mum mbawa arabe mbawa français beele ina woodi walla woodani ko bone bonɗo tan sawi kadi ko kaala gila sawi kadi ko so kaali ko joɓɓi kay ha mbayno leydi e so banggal bindol kay walla nandi ɗum ko ina ummina sawi kadi ina ummitina walla ina dillina sawi kadi ko hay sawi kadi ko yiɗɓe ɗemde de no ko kala ko no woodi mais kadi wona majorité par ce que jaaɗo kam ha ari terminal walla ha ari dañi bac mum kadi hayso yimɓeɓe fof kadi bondi kadi wona yimɓeɓe fof bondi won hen nan toon machallah yiɗi men jogui nouveau en français jogui nouveau en arabe won hen kadi nan toon mama Allah dandi tan ɗen caɗele kam ne goodi tiki ene woyata kadi kala saaha saabu doyen université yoɓɓinin ɗon rawane cours de soutien pour français wonde arabe pour yidde wallirde étudiant ji arabe ɓe pour ha ɓeyɗo jogade nouveau ça veut dire que caɗele ɗe wadde ne goodi hay kamɓe koye mabɓe gandi caɗele ɗe ne goodi wadde firti sewi kadi ko étudiant ji toon ko joni mataw ko hassania fon walla pulara fon ko soninke fon e wolofa fon ko ɗum tan jiɗɗa wiide woni toon ko wonde kono teska ina teska joni hay soko e nder karuji ɗi so yimɓe jooli hen ko langue national uji hen ko ɗemɗe muɗumen gendiji tan sawi kadi ko kalata a nanata yimɓe nanata ko étudiant ji ne pijira sawi kadi ko ɗemgal français en nanata ine pijira sawi kadi ko ɗemgal arabe walla ɗemgal anglais hakkude muɗumen no wayanno sawi kadi koye duuɓi jawtunnode e ko culture tan neɗɗo foof ça veut dire ɗeɗon caɗele tan wadde kefti ko guila less less par ce que jomumen ɗo pormeteɗo guila lycée walla ma walla mbiyen guila collége taw saaha so jangguinama hunde pamani jangguino ɗumen o haalana ɗumen e pular walla haalana ɗumen e wolof walla tawi jangguinata ko communauté meur haalana ɗumen e ɗemgal mumen donc ɗen caɗele noon ɓe cikka oɗon culture gonɗe mabɓe ha joni université noon jangguinoɓe ɓeɗon ngala on temps ɓen ngala on temps ko cours expliqué ko en arabe expliqué arabe ha laaɓa ceer cours expliqué en français expliqué français ha laaɓa ceer joni noon kamɓe étudiant ji aroɓeɓe ma walla yimɓe aroɓeɓe jogo oɗon culture komin gowi tan ko firtinede walla gowi tan ko famminede ha laaɓa ceer duɗal jaaɓe ha tirdi noon e ma walla mbiyen e wonde lycée wona gotum ko ɗum ɗon noon jiya noon jomumen des fois jogoɗen caɗele taw koko gonira noon tan dal metti ittude joni jawten joni sewi kadi koye sukaɓe joguiɓe sewi kadi koye miijoji so banggue eɓɓale so banggue sewi kadi ko projet ɗum woni jeunesse sewi kadi ko porteur des idées ɗum noon mi namdoma mo wawa ɗe jaadu duɗal jaabi ha tirde so windi windata ko bone so haali so tawi kadi ko haalata ko bone gonɗo on noon so wi so tawi kadi ko joguiɗo so tawi kadi ko joom peeje walla joom miijoji ɗeɓata so tawi kadi ko jalnade seeɗa eyyi ma ɗesa hamnade seeɗa mais eɗen mbaɗi eɗen mbaɗi accompagnement ji donc neɗɗo jogui idée hay sa wawa windude par ce que joguiɗo idée projet wona tan janggude dépendre aɗa yiiɗo neɗɗo jogo pour idée projet mais o wona jangguɗo eyyi kono noon jangde nde kam ko ɗum nawrata so tawi kadi ko projet o yesso nde tawno ko sa windi ko il faut kala so tawi kadi ko les objectifs a pandale so tawi kadi ko projet ji o e ɗum noon on gartude nde ko joomum waɗa ɗum kala koma winde sa winda ma binda nawa so tawi kadi ko joguiɗo koppareje nde on jangga so janggui ko no lelirini sono yuɓɓi koye on saaha ne fuɗɗo so tawi kadi jabdere ko dem koppareje ene woodi mais ko kalla ko ne woodi mais eɗen mbawi wiide ene waɗi des incubateurs les incubateurs nan ɗo woni ko wayno cosmos innovation ene wonde hadina rimtik ɓen kañumen ko ɗum aɗa wawi arde taɗa jogui idée projet ma ne moƴƴi haalama ka ne moƴƴi ɓe mballuma ha rédige projet o ɓe mbaɗanma business ma plan ɓe pewndanma projet o ha leelo ha feewa donc taade ko an addi idée o noon ɗum ɗon noon wawa walliddema hen an addi idée ma ɓe mballuma no lelnirta projet ma e wadde des accompagnement même hay AIF au niveau de l'université ne waɗi ɗum ɗo agence francophonie AIF hay ɓen kadi balla ko way noon jogoɗa idée ma projet ɓe mbaɗma accompagné projet ma ha waɗe réalise ha daña financement haaɓe mbawa walludema ɗum ɗo fof ne woodi eyyi joni noon an mbiɗa koye ɓeɗon sukaɓe jeeɗa sukaɓe joguiɓe miijoji walloɓe waddoɓe sewi kadi koso eɓɓale eyyi ɗum noon joni haalan min karallagal ma ngal kam beele janggo e jaam kam ko sa haaliɗo ko nafata kam yimɓeɓe kam mbawa rewdema walla sukaɓe wodɓeɓe joni ƴeewa sewi kadi ko ñembudema ene woodi saabu min ko waɗi kam focalisé oɗon domaine waɗi kam yidde oɗon domaine saabu ko ɗum ɗon jaarumi ko affaire entreprise comment créer un entreprise holno jogotoɗa entreprise holno créirta entreprise ma donc sen kaali entreprise no eɗen mbawi wiide ko ardi foof ko way kono boîte noire ke niɓɓere ni ene ɗeesi hamnade seeɗa donc sa woni jeune entrepreneur
ko ça veut dire ko lawol jutgol mais aɗa yiiɗi yettade won point ko lawol jutgol mais wonde waɗi ko point de départ et point arrivé sa haali niɓɓere ko niɓɓiɗi kay walla nande ɗum ɗeɓani hulɓinade seeɗa aɗa haala nimɓe aɗa haala yimɓe haala niɓɓere eyyi ko waɗi affaire sa nani ko ɗum ɗo entreprise kamɓe somi haali ɗum e tubankore ɓe mbiyata ko entreprise c'est une comme une boîte noire ça veut dire que nokku niɓɓere ko ma jog min cohlani ya waɗan min ɗo récité couruji ma walla nande min cohli ko ya haalan min kay ko min nanata komin paama eyyi ne woodi sa nani mi explique ma no fewi ça veut dire que saɗa créé entreprise ça veut dire aɗa ɗamini hen jortoy foof soit ma yaaru yesso soit ma dañ échec soit ma dañi hen perte ko risque tan dal donc ɗum addini wiyede way kono koɗo niɓɓiɗi ni donc sa woni jeune entrepreneur anne kadi jiɗɗa ko yettade objectif hol objectif ma ko yettade nden toɓɓere nafoore ma nde positivement pour ha mbawa créede entreprise ma pour ha jogoɗa idée an jeune o mbaɗa feere parana ɗum hoorema so tawi ka entrepreneur il faut gona neɗɗo dariɗo karante ganda hunde foof ma tawe lawol ngol ko lawol jutgol noon joni an holko puɗɗa wadde hen walla ko haala tan walla joni ko miijoji gonɗi hen e hoore walla miijoji gonɗi e nder sakkos joguiɗa eyyi waɗi wasara won idée ji joguimi ko idée ji joguiɗo jiɗɗo wadde projet kadi idée kam subaka fof ne arate neɗɗo kam ko kalde ɗaniɗa pinɗa subaka tawi kay ka jeune entrepreneur ma on temedɗi temetere idée ji gara heddoro noon ko tawa idée ji ɗi ko baɗaɗi réalisé walla base waɗaɗi réalisé ko réalisation ko puɗɗiɗa yuɓɓinde hen ko namdi ndima walla haydara ala puɗɗiɗa yuɓɓinde hen taw eyyi wonko puɗɗimi ummunade hen saabu mbiɗa joguino miijo uddirde restaurant mi wiyat restaurant kesam mako saabu eɗen gandi sen ƴeewi diwanuji mon to hitande so par exemple au moment de culture maraîchage ɗo so ndema ari ndema lijjima ari yimɓeɓe fof ndemdata ñalawma goto coñde ñalawma goto joni saabu coñdi ñalawma goto ɓe jaaha ɓe mbaɗa ɗum ɓe gadda ɗum jeere lijjuma o waɗa saturé donc hay goto sodata déjà enen foof ken remɓe ɗum déjà donc ma wood ko bonnan men hen seeɗa donc min joguimi idée oɗon idée pour wadde aliment ji ɗiɗon transformé ko wayno tawi ka demo waylude ɗeɗon ñamele eyyi ko wayno ɗeɗon ñamele mi waylude ɗeɗon ñamele somi mbaɗi mbayli ɗeɗon ñamele ko wayno kaane joni ndemono ɗon mi somto kaane mi watta ɗum confi kaane waɗe butetaji waɗe nder stock ha tuuma kadi nde sohloya foof kadi yaltine taw déjà han kadi wona en ndemi kadi enen foof kadi en ndemi kadi woni en ñamani woni kadi gueɗe ɗe kadi ndewani lawol dañi woni jeehen jahen caɗele kewɗe kefto ɗumen taw ko sodannoɓe pompis aji taw ko waɗannoɓe taw ko jogotonoɓe sodanoɓe gasoil taw enen foof ne gadduɗen en temps marché nde ñen hen marché no waɗi saturé jeere nde ne waɗi saturé enen foof ko jeeyatan ko même produit ɗen caɗele noon ko min ɗum woni idée yam uddirta hayso ko usine walla dañde wonɓe caggalam ballami financement ji pour projet o wawa wadde hol sukaɓe woɗɓe moɓe ganduɗa sawi kadi ko fuɗɗiɓe yuɓɓinde woni eɓɓaɗe sawi kadi ko moɓe ndenduɗa dinguiral eyyi ne waɗi par ce que ne waɗi suko gorko goto no wiye Yagouba Camara ko soninke ono kadi ko jeune entrepreneur aɗa andi waɗine saaha goto ko nde Mauritanie wi haaɗiɗo mbusuji nde konkone o jooɗi galle mabɓe tan maaro ko idée aremo ko tan o tawno omo yaari banggue ñeñagal donc o jooɗi tan o créé sachet ji mbusi watta nanguirede donc o fewndi o waɗata tan ko koluji makko o ɗakkalma o adda o holluma donc so holli omo testa ɗum konko hoore makko o ari joom biti goto wi mata oɗo taade mbusi ko mata oɗo sachet sa ari soɓe yeeyma matata jaɓa sodde donc konko créé ɗum hoore makko de donc joom biti ko wi ar waɗanam hen ha coggu tapantare hunde garami yomma temed joyyi konko yaruno hen tan waɗa donc maintenant il est devenu leader par ce que hankkadi o yirimi hen hoore makko kadi omon waɗa projet o yiɗini ko uddirande hoore makko usine hoore makko taw ko sachet ji wattude wadde matiére uji plastique par ce que konko créata ɗum no fo jaaka des jeunes entrepreneur ina wayno hojomaji meɗen gaasi ha laaɓi hol wasiyaji joguiɗa fewde sukaɓe ɓe eyyi min mbasiyortom tan ko sukaɓe ɓe yooɓe tinno no fewi saabu neɗɗo wawa jogade diplôme aji mum huufa diplôme aji mum heeɓa galle mumen ɗano donc yo woto ko jaranma seeɗa jippadema sur le terrain par ce que an déjà jogui idée ji ne mbayno leydi essaye wonɓe ɗo ne mbaɗa accompagné ko wayno Cosmos innovation walla ko Hadina Hightech walla wonɓe ɗo nanɗon ko wayno AIF en nanɗu ɓen accompagne tan que jeunes uji porteur de projet mbatama mbawa dañde financement anne kadi wona joɗade tan dépendade état enen kadi il faut créer en mbawen wadde accompagné état ko ɗum ɗon ɗesi ɗum ɗin seeɗa ɗum mbasirtomi sibamɓe ɗum noon Moussa Aboubacry Ba ɓurɗo andirede Bara Allah jarama jarama wonno ko yewtere meɗen noddirtede Koɗo Sahel arore kala ñande aletta so tawi waktu 17 o yoni ɗum noon en jetti sawi kadi ko nangganɗen camaraji ɗiɗo kankoni Dahman e wondude stagiaire makko ha aletta paɗo